problème na ani mon Debbo Africa hayo yam ye hayo yam ye hayo yam ye Debbo Africa jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubaro ɓurɗo windere jetti jinnami men en juurima papa men wasili men Nourdine Hamad Alwourahi salɗo gorko mo Dara Halaɓe e ndewre makko en juurima ɗon dennagal seere mi furankoɓe en jetti Allah kadi dukkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission men Debbo Africa taw ko ɓinguel moon baɗiraguel moon kewni wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani buuɗi sippa toroɓe sippata jaam ndi heewi ɗowan ɗon hande kadi eɗen joddi ɗo e bandiraɗe debbo walla kadi mbiyen kadi pullo tigui nde tawno eɗen gandi jillu Piindi TV e nder Nouakchott ha joni no jokki wadde noon so tawi yimɓe gaari leydi on jilloto kadi yimɓe dariniɓe leydi pour wawde bismade ɗumen tawde noon mbiɗen émission meɗen Debbo Africa ko émission mo ganduɗa ko baɗo valorisé rewɓe Africa wadde noon tomin mbawi yaade noon e nder Afrique fo min jilloto rewɓe dariɓe dariniɓe leydi mumen dariniɓe kadi ndewagu tigui ha tagui kadi wiyede tigui debbo lelaki tan ene ɗani bismo ɗon ɗumen kadi kolliren ɗumen bandiraɓe mbawen hebde hen kadi beelam ɗum noon hande kadi bismiɗen ɗo ko mawniraguel men sen beelama walla mbiyen ni sœur meɗen tan Fatimata Diallo debbo mo babaɓe so wiyama babaɓe no mbo sikki mbiyata ko babaɓe loodi beela wona de yo kanko hande tigui woni koɗo meɗen kono noon so wiyama Fatimata Diallo tan wiye activiste so wiyama activiste mon fof ne andi activisme firte Pulaar ko debbo kaɓotoɗo noon gonga neɗɗo noon ne anda so tawi haɓor gonga tan hewat caɗele nde tawno hande aduna o yetti ɗon ha ganduɗa haɓade gonga weeɓani surtout e banggue laamuji ɗi kono noon haade men tigui woɗɗoyde e yewtere nde hokkudema konngol o salmina bandiraɓe Fatimata Diallo bisimilla ma émission meɗen Debbo Africa. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere en calmini hono miñiraguel men Sali en jettimo en calmini kadi hono gardiɗo Piindi TV o guila e Afu ha e Kodda en calmini kono camaramaji mabɓe en calminiɓe kamɓe foof en beltima kadi ko weltare mawde hande wonde ɗo hande yeeso Piindi TV pour dardade e bandiraɗo men ono miñiraguel men Salimata Dia calminama. A salminama juurama Seydi Diallo kono mbiɗani en salmini ardiɓe galle ɓe mboɗo heewiɗe so neɗɗo naata e galle yo rewe damal wadde en calmini PDG meɗen ministre l' élevage on woni Dawoudou Moussa Dia moƴƴunen gueddaɗo o ko noon tigui mawni ko sehil makko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur min général Kawba Samba Diop mawɗo ardiɓe bennani salminama juurama ko ɗon dewr tan calminen personnel Piindi kala wadde noon en calmini en juurima jaati gueɓe meɗen ɗo en calmini en juurima kadi mo ganduɗa har ko bandiraɗo gorko ko jumeau ko mo ganduɗa tigui ko mo ganduɗa ko mo neɗɗo mo puɗɗode ɗen guila e cukago faade joni te tawno haalpure no kewiɗe leppuloy walla jolfo mbiyelu yagga deggla haalpure mbiyata kala ko ɓooyi ko gonga woni général Pakko Leñol kañum tigui hande woni ɗo jaatigui meɗen Nouakchott koye galle muɗum tigui gonɗen en calminmama en juurimamam wadde noon ko wiide tan bandiraɓeɓe eɗen gara ga e Fatimata Diallo so tawi wiyama ka activiste en mbawi andude Fatimata Diallo d' abord seeɗa e parcours ma hoto Fatimata Diallo jibina en mbima ka debbo mo babaɓe kono neɗɗo ene jibine to jeeyaka ene jeeya kadi to jibinaka beele ko babaɓe jibineɗa walla ko ɗo e Nouakchott beele Fatimata Diallo ko jibinande teeru kadi so tawi seeɗa caggal no jibinɗa hoto jangguɗa beele a janggui français walla alquran o seeɗa e parcours Fatimata Diallo haade men jettade e combat hande mo jarteɗa o. eyyi a salminama Sali a juurama a ñaganama Allah moƴƴere ko kalɗa ko kadi ko ɗum woodi Fatimata Diallo jeeya ko babaɓe looti kono jibina ko Nouadhibou nde wonno jinnaɗo gorko ko toon gollatno eyyi ko toon jibinami eyyi nde jibinami nde noon babiraɗo waɗi jilluji e Mauritanie waɗi jilluji e Mauritanie ligguima e Bordeaux Fleuve ko nande Mbañen e o arti kadi e guure Safalɓe ɗe ko nande Ayoune en nande Tentane en nande Kiifa en nande Nema en foof toon min mbaɗi toon jilluji kono jangdam janggumi ko babaɓe toon janggumi ha kemmi terminal mbaɗmi terminal D ko keydi garmi ɗo mi heɓani ɗo bac jokkumi noon jangde seeɗa ko nande formation informatique secrétariat mbaɗmi ɗo to Lamorgo ɗon janggumi kemmi diplôme am mbiteɗo BT mbaɗmi ɗo ene stage to ministére du pétrole eyyi mi woni ɗon noon ma won duuɓi sappo ene wayni wiide mi ligguima ɗon mi ligguima kadi seeɗa banggue goɗɗo e oɗon gandi tan ko racisme Mauritanie jo ittata yimɓe hewɓe e to goni en jaa yesso.
ok wadde Seydi Diallo min gandi seeɗa e parcours Fatimata Diallo so tawi ɗum diwti hande ko ganduɗa ko ɗum tigui woni d'identité ma ha saabi tigui hande min bisma ɗo e yewtere nde woni activiste mo mbatta o en mbawi andude hol saaha mo natɗa e ɗum kadi holko nannuma ɗum takma jooɗa tan ha mbiɗa hankkandi yonti ko Fatimata Diallo en holliri hoore mum naata activisme en haaɓano ndimago leydi Mauritanie. eyyi Sali nden toɓɓere kadi ko toɓɓere moƴƴere pour arde ɗo ene mine télé min Piindi TV saabu activisme ene wawi wiyede sosa ko hedde 2021 ko nadde tan yimɓe ƴewde groupe aji kewɗi e nder Mauritanie e yiide ɓuɓɓi fulɓe ala ko jooɗini tan haala e nder Mauritanie sona haala fulɓe nana piye partout fulɓe nana tooñe partout surtout hande ndiɗo leydi Mauritanie fulɓe ne jaɓɓa jaɓɓugol ɓurgal hamnade walla ɓurgal musde ewo minen no min jiyani dilluɓe min jiyani haalɓe par ce que ɓe jiiɗo politicien ji wona yoga e politicien ji ne mbiya ko opposant ji kono min jiyata ene kaala caɗele leydi Mauritanie min jiyata kadi fenade nde laamu Mauritanie fawi miskineɓe saabu min jiiya penale kewɗe laamu Mauritanie fawi miskineɓe ɓe gadi ko wadde concours ɓe mbaɗi 100% admis les meurs woni safalɓe waɗeɓe ala hardani par ce que leydi ndi waɗi hardaneji ne waɗi fulɓe ne waɗi sarkulleɓe ne waɗi wamarankoɓe ene waɗi jolfuɓe yante mabɓe ne waɗi ɗemɗe jeegom koɗo min jii tan ko leñol gotol hokka te min jiyani hay goto yalti haali emin jogui ɗo ene député ji ene mbiya ko député ji opposant so jogui assemblée kalani min jaaha min jooɗo ha ɓooy seeɗa min jiiya prix ji ne monta par ce que aduna foof en mbawi wiide prix montata prix tellotako par ce que fulɓe ne keewi wiide jeere duñata ɓesnata kono Mauritanie min jetta tan ko jeere ne duña ɓesnata ɗum noon wawa wonde firti ko won caɗele gonɗe hen walla won peɗale gonɗe hen ɗum noon so penale gone e leydi ɗum ɗon jogui ɗum ne waɗi yimɓe joganiɓe ɗum yimɓe kono daraniɓe hakke aade walla yimɓe gandanɗa hoorema kono politicien ji men ɗe dokkunoɗen carte men mbiyama jahat men assemblée ɗum noon so penale ɗe mbaɗi mboɗo sikki Salima ko kamɓe poti haalande men ɗeɗon pelade e ɗum fof min jii haalaka emin jiiya kadi jangdele sukaɓe ne bonne saabu neɗɗo yahata ha jangga walla jiiya neɗɗo ne jangga joni par exemple directeur wi ɗum ar aduna yam hache walla ar wannama ataya walla jiiya enseignant ji garata dawata ɗum fof min jii ɗum e école aji Mauritanie par ce que min won école goto mo konmi mbiɗa yiya debbo o so naati ko connexion o waɗata wonata koye connectade sukaɓe ne gulla min ɓiyam ne jeeya e janggoɓe hen ɗo est ce que mi yeehi ha garmi noon mbimi an debbo ko mbatta ko moƴƴani par ce que mbiɗa sifma ça fait 2 ans an a wona janggowo sa arani tan élevage ma jaltina sa ari ko connexion ɗum ɗon onon hay son kulani min walla leydi ndi mbaɗɗon ko leydi mon ko onon jeeyi gande kam Allah nana ƴeewma par ce que oɗon jangge Qur'ana oɗon gandi ko Allah haale toñange oɗon gandi ko Allah haale ñamde haalis taw oɗon haalis an a waɗani ko poɗɗa wadde ko ewa donc directeur o ari interdise mi nadde école o wimi natta e école o tawɗa haali gonga etade mi haali gonga ɓe natta e école o ewa donc kadi mi wawi kadi sanction de hen ɓiima koɗo mbaɗa andi hay so woni toon o wona jangde kono min kam mi ittuma mi ittu toon sukaɓam min jii kadi goɗɗum sac maro kala ko jaranno hande temedere ene jara temed tati ɗum ala Sénégal ala fof to woni hen emin jii kadi hôpital uji men anani to neɗɗo yettirte tan fotta e baɗo no Fatimata Diallo ni anda haydara fi ɗum pikkir maya min jii ɗum emin daari emin jii sa rafama sa ari a ala haalis walla ala gandanɗa hoorema hayso namdal a yiyata neɗɗo arane walluma emin jiiya docteur oɓe dawata ɗum kadi hay goto haalta ko leydi ndi koko saami hay goto watta min ne jooɗimi miccimi won yimɓe noon ɓe keftinmi e groupe aji amen eɓe kaala kadi koɓe mbaɗata koko gonga e mabɓe saabu minen wona haala tan hande haala hande haydara nafata ko pulago heddora ko haala haydara nafata ko gollal woni yimɓe ɓe min jaltittuno e manifestation ngaji koɓe 5 personnes hono mawɗo men Demba Sall on hande ko jaalal manggal e nder activiste e hono biyeteɗo Demba Ka on ko activiste e hono biyeteɗo Dieynaba Seck min jagguidanoma babaɓe onne kadi ko hen jeeya hono Maymouna Sow en hono Samba Abdoul en hono Abou Dieng en ɓen fof noddumiɓe min mbaɗi réunion to gallamen ɗo mbimi sagata so fowru riddi ɗum tan ko jaɓɓal mum yi gonga ɗum noon en jii eɗen e piye en ngala kaalo gande ken yeeyaɓe ɗum noon mboɗo yiiɗi créé de groupe créé en oɗo groupe gandon taw enen hay sinno ken joyo walla hay sinno ken ɗiɗo nandirɓe ɓuuri temedere mo nandodirani saabu so yimɓe gooni temedere ɓe nandodirani ko keewal muminina ɗum noon ganden inen ɗiɗo ɓe sen goni ɗo ko gonɗen koko gonga e men eɗen kaɓono haqqeji men ganden men jah ɗum woni noon activiste créa jibina ha dañi ko machallah ɗum woni activiste créa jibina ha dañi ko Seydi Diallo walde min paami tagui
ko nguurɗa jiiɗa e nder leydi ma ko ganduɗa ɗum ɗon hande ene foti gasde aduna he kadi hay goto fota wuutu ɗum hay leydi ndi jeeyaka saka noon leydi muɗum takma jooɗade ha mbaɗɗa fippu ha mbiɗa hankkadi yonti ko mboɗo ummo mboɗo darano leydam yonti ko mboɗo ummo mboɗo darano leydam aɗan wona hunde wemde nde tawno ko mbiyata enen halpureɓe wiide enen haɓano pulaagu weeɓani surtout noon wiide ene haɓano leydi te tawi leydi ndi kaɓontoɗa ndi walla laamu men wonno wayi ɗum ɗon noon eɗen gandi ɗum ko caɗele kewɗe wawi jibinande jomum ɗum ɗon noon mbawi andu guila naɗa activisme faade joni holɗen caɗele mbaɗɗa raconte en tant que Fatimata Diallo jiɗɗo haɓanade gonga te taw gonga mo haɓanto o ɗon ardiɓe leydi ndi jiiɗa oɗon gonga yalta eyyi Salima mi salminima kadi mi yettima no fewi mi yetti kadi mawɗo Piindi o activiste caɗele dañama hen kono no Toma heewi wiide ni kala kaɗa naata oɗa natir tan ma dañcon moƴƴere natirma dañcon caɗele surtout noon kadi enen leñol fulɓe aɗa andi ko mbajju guiye sa suddima ka ñiɓiɗo sa woppiɗe daroɗe kuccire ma a yanata e majje ɗe janayma mboɗo sikki kam hande ala mo yiyani vidéo ji amen aɗa andi nguɗo laamu ko laamu ƴiƴiyo darade no hucce mabɓe cafa walla mbiyen systéme tan mbasen joofade leñol so yimɓe mbi systéme tan enen gandi kam wonɓe systéme ɓe walla joguiɓe laamu ngu ko leñol gotol eɓe jiiɗi wadde fenade mais ɓe jiiɗa haale kabo jiida e Sénégal yimɓe fof jii média ji Sénégal baɗɗo kala baɗɗo caɗele walla baɗɗo probléme aji walla probléme so waɗe leydi yimɓe fof télé ji fof kalat kono ɗo minen min ngala télé haalirde alhamdoulillahi rabbil alamina Allah yettama nde oɗo réseaux sociaux ari so réseaux sociaux arani min mbawa gueɗe amen kewɗe mbawa saktade gueɗe amen kewɗe mbawa andede saabu mi hokkuma exemple tan 87 80 ha 89 90 ha 92 fulɓe mbarama ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe taccinama ɓe parnama Mali ɓe parnama Sénégal ɓe parnama ɓe dogui kamɓe fof won yantoroɓe e Europe e Amérique ɓe dasama ɗo guesa mabɓe kefta kono nde wonno ala comme no ni henne safal ɓe jeddu ɓe mbi ko ala baraɗo ko haare Mauritanie tan seeɗa e Sénégal Mauritanie naɓe mbara parti Mauritanie Sénégal naɓe mbara ha hande ko ɗum woni ko ñawore ko nde waɗaka koɓe yedduɓe mbi ko mbaɗani ɗum jeyata ni parfois yimɓe ne darano ɗum ko nande surtout babaɓe walla goɗɗe ɗe ɗum ɗo village uji min goɗɗi Fouta ɗum holon date he kewɗon wadde ɗum manifestation o ɗon date pour wiide yo ñaawi ko waɗano ko le 28 novembre le 28 novembre min kewi darade min mbiya waranoɓe ɓe kono ko ñande hen kam ɓuuri bonde par ce que 28 novembre Mauritanie heeɓi indépendance kamɓe ɓe toɗɗi 28 personnes ɓe mbi hande eɓe beltoro eɓe layyo ɓeɗo 28 personnes eɓe beltoro ñalawma mabɓe o ɓe nanguiɓe noon ɓe pandiɓe ɓe mbi ɓe beltima ɗum eɓe beltoro ko ɗum noon addi minenne jibro men par ce que yimɓe ne gandi plus de 500 personnes 500 soldats jaggama nawa ɓe nawa Zereyde ɓe nawa Walata ɓe nawa parti te toɓe mbariɓe ɗo min mi yeehi ɗon laabi ɗiɗi mi yeehi inal mi yeehi inal 2 fois 2011 et 2012 toɓe mbariɓe ɗo to neɗɗo wiyata woy to yummum nanata to bamum nanata parce que ɓe mbariɓe entre frontiére Maroc e Mauritanie sa yeehi toon ni ɓuuri ɓattade ko Mauritanie saabu keɓata ko réseau Mauritanie ala réseau Maroc eyyi ko ɗum keɓata ko ɗon ɓe mbariɓe ko ɗon ɓe nangui ɓe mbariɓe te 28 personnes ɗon kadi ko ɗon layyora ko ɗum noon addi jibru ndu min mbi ko yo ɗum ɗo waɗ ñawore so waɗani ñawore minen de min gande koye men minen ɓiɓɓe fulɓe min ndeeƴata sona ñawore nde waɗ mi wadde ko le 28 novembre e kala ñande 28 novembre kam so mbaɗa feete on oɗon daro oɗon cuuno ɗum noon ko hunde hamnide e nder haala ma haali ɗo haala Toma so wiyama Toma wiye Toma Sankara ko banam gorko min Sali Dia sabamdu ko pakko général pakko leñol jummo meɗen warno men mo présenté kadi ko bandiraɗo gorko battuɗen haqqille no fewi mon fof ne andi Toma ni ko activiste an e Toma e nanalla ko onon jiidu yumma e baaba kanko e banggue worɓe an e banggue rewɓe beele koye ƴiƴam mon woni walla holno ɗum arde moɗon walla hol mon tawtude goɗɗo e combat walla ko onon tan gummudi eyyi Sali mboɗo sikki a haali ɗo henne min e Toma guila emin pamɗi min wona yimɓe jaɓoɓe yaware min e makko de min kewi waddude koc min e makko emin kewi emin kewi sippiru min jiida e ɓiɓɓe nena min heddiɓe minen ɗiɗo min kewi nannude guila min pamɗi komin yimɓe saliɓe par ce que guila e école aji manifestation ngaji pénale batte tote ko minen kewi haɓede min manifestation école amen foof guila mboɗo famɗi mboɗo woni cukalel ko nande Seydi Arab walla monsieur ji walla directeur uji ne kewi toon noddude sukaɓe rewɓe ne kalan ɗumen haɓere caysiyagal e guele goɗɗe emin kewi wadde toon jomum haala renvoyé anani yumma ara yumma ridde emin kewi défendade ɗum par ce que Toma ko bonni jangde makko foof ko fiide professeur mabɓe hello makko hello e hakkillo fi ɗum ko ɗon kanko kam jangde nde bonori eyyi
donc gila emin pamdi minen min gona yimɓe jaɓoɓe ko min yimɓe salotoɓe hay si réunion ngaji nder réunion ne waɗe baruji ne mbaɗe jakka yimɓe nodde nden politicien ji ngara kaala so kaali moni fof so cuulel wi ne jaabo toon yummum waɗa ɗum ni hoto jaabo kunɗe ne ñamma bamum waɗa moni kono min e makko somin tawata min kewi bikkitade min jaabo to babam wiyata ne ɓaaje fof taw min kaali haajuji amen min e makko kam min teski ko noon min mbayi par ce que hay batu meɗi ne wadde jakka e hono mawɓe amen ngari ɗon woni yimɓe systéme ɓe ene ngari ne jetta mawuya ene ɗumina min dari min mbiye min jaabo min ɗon min ceerda yimɓe ɓe babam riddi amen kono woodi jaabaniɗo men ko min toma cuuti on anani min nayi ɗum ha galle mumen nde woni sukaɓe wuroɓe foof ndewi hen wonmo mawnum debbo kadi warano ɗon dari ene sembina ko ɓen kalata ko on ko minen mbi yo sukaɓe piiɗumen kaaƴi donc min e makko kam mbaɗa andi ko minen jiidi jikku oɗon jiidi jikku oɗon neɗɗo ne haala wiyene ɓaaƴe beele son kaali taw jinnaɓe ɓe no jooɗi hankkandi ɗum ki wawde marde on son kooti galleji on dañatani caɗele nde gonɗon nde sukaɓe eyyi emin daña caɗele sabu jomum jinnaɗo ma wertoma koye hara haal tan ko nden kunude mbarma sabu eɗen fulɓe eɗen kewi wiide to mawɗo haali hay sinno woni fenade cukalel haalta ɗon enen noon ko ɗum tan woni aadaji wona hoto haal gongo ko hoto kunde ƴakkudema somin kooti galle min kewi dañde caɗele par ce que min mi dañi caɗele kewɗe to batte jinnaɓam hay galle ni mi wiya mbaɗa yaltine kono mbimi tata tan ko o jibinimi hay goto wawa yaltindeɓe galle soɗo gaddanami noon goɗɗo mami yaltu koɗo ɗo moni fof wertata leccel mum mi werta ɗo leccelam nde kaɓato ɗon nde kaɓe ɗe nde kaɓatemi nde mi haaɓe wadde woni ko mbiɗen koko haare nde ganduɗa ko haare noble ko haare gonga komin goni ɗo ko ñanden e appartement men o woodi pugguɗo min safalɓe walla mi wiya tan yimɓe leydi ɓe wasa wadde cité woni enni no mbiɗen ni Ali Fall udditiɓe nde udditnoɓe ɓe mbi ɓe ngari ko winditade Ali wi minen komin étranger uji ɓe mbi eyyi kono ha étranger uji emin bindito ɗumen o wi ala minen min koɗani ɗo komin arɗo ɗon séjour pour une semaine emin koota donc binditgol mon fof ne andi so tawi are leydi tan ma wonno wayi mon fof ne andi bindugol no wayata e nder leyɗele ɗe beele bindugol moɗon ɗo aɗa wawi famminde min holno ɗum yaari beele ne rewi lawol walla soɓe ngari holko ɓe namdotoma eyyi Sali ndeɗo toɓɓere ne woni pertinente ha ɓurti kadi eɗen gandi leydi Mauritanie won fulɓe nanɗo hen ha kewi keɓani winditade taw ko bindirgol normal pour mbawa dañde carte d'identité mbawa dañde kayit juddu avant carte d'identité eɗen gandi neɗɗo e dammuwol seeru ɗumen tan ko kayitaji saabu neɗɗo sa ala kayitaji an a wawa wadde haydara saabu a wawa sodde galle a wawa sodde oto a wawa voyage kono on ji won yimɓe leydi Mauritanie naɓe nanɗo ene tooña mbiya ko Sénégal naɓe bindita ɓen tuuma mbiya ko Sénégal naɓe taw ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe on ji kadi won ɓiɓɓe Mauritanie naɓe mami arte toɓɓere nde ɗo won ɓiɓɓe Mauritanie naɓe nanɗo henne nan Sénégal ene taccina ene tooña jawlele mumen ne kefta nan gandanɗa hoorema Mali la même chose nan Guinée la même chose ɓen foof ene tooña nan toon te ɓiɓɓe Sénégal naɓe hono mumen ene laamu Sénégal ene mofti ɗumen walla laamu Guinée walla laamu Mali ene mofti ɗumen kamɓe ɓe cali moftude ɗo yimɓe mabɓe ni saaha moftude woɗɓe mo jaɓani moftude neɗɗo on wawi widene mofta goɗɗo ko ɗum woni haala ka ewa ɗon ko ɗum woni haareji ɗiɗo foof ko pour yoɓe dokku Mauritanie naɓe jeeyaɓe ɗo kayitaji ewa ɓe ulle yimɓe kadi ɓe mbi kadi yimɓe ne mbaɗa bindiragol walla ene mbaɗa limore mbiyen limore ewa joni noon limore nde min kam wonama Hamnele Mamoudou on tawi ham ko gallam ewa namdi kam indam namdi kam inde joom gallam namdi kam duuɓam e duuɓi mum e duuɓi joom gallam namdi sukaɓam no poti kalanmi ɗum namdi kam wonɓe namdi mbiyete mboɗo jogui jawdi hay jawdi nen windire hay jawdi ne windire namdi kam ne mbiyete mboɗo jogui jawdi to ɗo mbimimi ala o wi kam mbiyete mboɗo jogui jawdi gandanɗa hoorema mbiyete to wuuram ɗo mbimimi ala o wi kam mbiyete mboɗo jogui télé mbiyete mboɗo jogui ventilateur mbiyete mboɗo jogui clip mbiyete mboɗo jogui frigo ñafa ɗon nde mo wawas jalde ɗum ɗo mbiyete mboɗo jogui frigo mbiyete mboɗo jogui vélo mbiyete mboɗo jogui portable mbiyete portable uji foti gonɗo mbiyete min jogui fixe portable fixe mbiyete mi meeɗi avortude il faut haale jaafa ɗon par ce que fulɓe jertotako mbiyete mi meeɗi avortude mbiyete mi mayiraka hikka walla mi mayira alama mayirami joni maayi ɗo holko windite joni kay saloyam heɗo tan mbiyete mi mayiraka alama mayirami ɗeɗo balɗe walla mbimomi ala mbiyete ndeɗo hitande alama mayirami mbiyete gallamen ɗo foti yimɓe waɗi mbiyete min mboɗo jogui famille hoɗɓe ɗo est ce que ɗum ɗo foof te nde ummi mi paame makko pour yidde habde makko tawmi tablette mo jogui o nani hen ko wiya foof o yaltini
fof windi hen fof tablette programme Fatimata Diallo ko hade makko e arde ma wonto rewi ko way non fof o windi ɗum hen walla kadi ko namdotoma ko koye systéme he tigui jeeya wona kanko tan on welama namdoma ɗum won ko mbiɗa an a yi ɗum e tablette he saloy ko namdi ko nane tablette o ko biyaɗo yo namdo ɗum est ce que ko biyaɗo yo namdo ɗum kadi nde kalmi ɗum e groupe amen mbimi enen en jertota kono gonɗo bindiragol wonko soomi yimɓe ɓe mbi ko namdoɗa fof nani hen min mi namdama ɗum ɓe mbi kam mbere mboɗo jogui yimɓe caggal leydi neldoɓe mi kalis he mbimi mi ala ɓe mbi mbere mi meeɗi yaade Mauritanie Sénégal en France en Amérique mbimi hay nokku meeɗa yaade ko ɗo tan goni ɗo wuuro amen joni noon bandiraɓe Mauritanaɓe ɗum ɗo mbaɗe feere ƴewta ɗon ɗum saabu ɗum ɗo wona hunde meere enen fulɓe noon eɗen kewani jertade koma hunde yetto men tan nde gummoɗoɗen ɗum kono ɗum ɗo wonko soomi mbeta meeɗi mbetaɗa selli so neɗɗo ɗo selli ko winditte mbeɗa jogui mayɗo mata won produit moɓe gaddata yimɓe ne ñaama so yimɓe ñaami ɓe ƴeewa sene wara yimɓe ɓe ƴeewa kadi so ɗum warani yimɓe gadda produit ji goɗɗi en hawniti ɗum ɗo kam yo yimɓe mbaɗ ɗum losko kadi yo yimɓe kadi batte amen hakkille e goɗɗo bindiragol te Sénégal naɓe ɓe meeɗa jabde winde ɗumen ɓe mbi koɓe windiroɓe Sénégal naɓe mbaɗ ɗumen banggue Gambieji ɓe mbaɗ ɗumen étranger fof leydi ndi jeeya ɓe bindira ɗum ɓe mbaɗ ɗumen banggue ew minen noon namde ɗe min namdere ɗe ɗeɗo namde min de hulɓini kam drangi kam kono wonde kalme guuroɓe yimɓeɓe puyno fulɓe hunde fof puynat saloy ko ɗo min kaldi min e makko Seydi Diallo ko kalɗa ɗo ko de min kam ɗum gum ɗo ko waɗi kam dépassé ni par ce que bindirgol kam so ari hay porté baali hay mayɓe hay matériel uji ne kaala hen ɗum kam minen min pamano ɗum haydara wondaki ko heddi ko ham ha yeeɓiyankoɓe kadi ɓurɓe andande en ɗum yama ma mbaw ñawande en holko saabi ɗum mbawen hebde hen réponse par ce que ɗo gonne ɗo ken namdiɓe ko namdal beddiɗen beele ene wawi wonde ko ɗum saloyam entre parenthèse seeɗa mboɗo yiiɗi kadi ko kalmi ɗo henne ko par ce que mi haalani ɗum fenade mi fefinay kottirim koye télé mboɗo yiiɗi windiyankoɓe men walla jangguɓe men walla yimɓe wonɓe caggal leydi e nder leydi yo mbaɗ hen windande nanna ɗum mbaɗa ɗum e internet signala laamu Mauritanie e ngol ɗo bindiragol ngol waɗa saabu ɗum ɗo holnaki sirnaki ɗum noon mbaɗa andi wadde eɓe keeɗima yama maɓe mbawa wadde no mbiɗa ni hankkandi kon mbaɗanni ko dokkanoɗo no hojumoji ko puɗɗi hubde kono haade men yetta ɗon hanki wonto jeyanomi e nder invitation goto invitanomi tawmi toon dental yimɓe ne jooɗi e nder haala eɓe jewta aɗa andi minen jeyaniyankoɓe somin jettima min gona ko ƴewde yimɓe e ko kalata ko e nder yewtere he kanko debbo o wi min kam mbo sikkomi kiiraɗo mbi neɗɗo ne wiya hoore mum ko kiiraɗo o wi mbi ko woni o wi min mboɗo woni ɓiɗɗo Mauritanajo 2015 faade joni mboɗon waɗi déposé carte d'identité mi wawa wadde feere ham heeɓa carte d'identité te ko haalpulaar mbimi ala ko notoma tagui wi ɗum ka kiiraɗo kay mata ala sens mo o wi mboɗo sikki ɗum ko kiiti ɗum no holko waɗat noon neɗɗo ko tagui ene jeeya e leydi woni no mbiɗani wonno ɓiɗɗo Mauritanajo ronka hebde kayitaji leydi mum eyyi ko ɗum ɓe mbaɗi ko wi ko kiitaɗo ko kanko hindimo tan koye leydi Mauritanie o jeeya kadi ko pullo sinno ko leñol gongol o wonno ko nande cafato kiita makko jettata ko ɗon saabu hande eɗen gandi ɗo ñoƴƴa ɗo tan ko yimɓe leƴƴi ɓaleɓe ɗi pour kayitaji won windirnoɓe gadda ɓinguel ma aɗa jibini saabu minen min jeehi ɗo ñanden intervention wonata hay 2 semaines tekan min tawi toon koɓe uddi damal hay goto natta eɓe darni ɗon policier ji eɓe gaddi yimɓe gara ko guure ɗe mbaɗa ɗumen ko jontanɓe an hande onon garata oɗo semaine onon garata oɗo semaine onon garata oɗo semaine diwan o foof ko ɗon winditto ñalawma ɓe ƴettata ɓe bindita hay ko foti no yimɓe tato te ɓe darni ɗon yimɓe ko ɓe batti ɗum an addu 50 000 an addu 40 000 an addu 20 000 mamin binditi gadda nanna kalisma ɓe ƴetta ɓe bindirma ɓe portma taw hay nattina hay yaltita jiiya debbo ene jogui ɓinguel dañani hay 1 mois ene jibini ene reggine ɓiɓɓe tata ala hen foof bindiraɓe est ce que ɗum noon gande o kiita ɗe wadde hay juddu jomum heɓata sakkar dante jomum heɓata hay potiɗo kadi yaltata hay potiɗo yaltata par ce que mi fotti ɗon e babiraɗo goto o wi kanko mo jogui 70 ans o haali wuuro ngo jeeya o wi yummakko e bammakko fof maayi guila mo famɗi o wi o adda ko yo addu certificat décès de yummakko o adda certificat de mariage de yummakko o wi mbete nde nename maayi baba maayi nden est ce que certificat ne woodi he o wi ɓiɓɓe makko foof nanɗo ngala dantireji ngala kayitaji saha dantire kono ɗum ɗon saloy ko haɓɓirde yimɓe no janggiri yo yimɓe yo gontu hoto janggo saabu sa janggi ha heeɓi 6e année entra 6e ne gandi ko ɗon examen ji ma puɗɗoto sa ala kayit ma waɗ examen e donc so yumma haɗama kayit andu ko an cukalel nguel haɗa kayit
ɗum noon ko hedde jangde ɓe mbi ko yimɓe ko jangi ko janguɓe malama ɓe jangani ɓe ɓen kam mborama sabu on ji école aji foof mbattama réforme arabe hande yimɓe jangat ko arabe te wona hay arabe ko safatore français mat wattama e arabe science wattama arabe gueɗe foof mbattama e arabe wonka dañata e arabe hay si a dañi français 20/20 a ɓennata sabu on ji debbo moɓe ñoƴƴinoɗo docteur mawɗo ene wawi ɓoppirde ala fof ko wawa anani wonko dañani e arabe ɓe itti ɗum sabu ɓe meeɗa ɗo dañde docteur baɗo ni en forde e nder leydi Mauritanie kono ɓe koñi ɗum te mbere saɗa oppira kalata ko langga arabe mbere saɗa oppira kalata ko langga pulaar ko ɗo e ndiɗo leydi kadi wona hay arabe ɓe kalata ko saftore sabu ɓe nandirta e arabe ɓe ko saftore ɓe mbi yomin janggo ko saftore jangguete ɗo kamɓe ɓiɓɓe mabɓe nan école française ɓiɓɓe mabɓe nan école aji mawɗi nan dowlaji mawɗi en jangga dafaɗe mabɓe fof fayre ko Tunisie fayre ko Maroc fayre ko France minen hande sa rafama ɗo hay sinnora wonde komi peñol ɓe mbawa safrude ɓe caggatma ko ɓuuri te sa ari a tawata docteur eɓe mabɓe docteur fof nan clinique aji gara ha doctora ko gaay en waɗaɓe formation ene jang ene ɗumina gara pikkirma maya sabu ɓe cafti dañde ɗum kala jaaɗo hôpital so ari artata kene liggisa kanko président o yeehi hôpital o ari o tawi docteur eɓe ndewani o seekiɓe est ce que kala mo andi ko ɗum woodi ɗum noon Seydi Diallo yewtere nde waɗi fayida no feewi kadi min kam hannde ɗum ko waɗi kam dépassé ni par ce que son jii tan hankkandi no puɗɗorinomi nde cakkotorimi ni mboɗo sikki ko mbiyata ko départ gaynde arrivé muuso tellement que waɗi kam choqué de trop konngol ma mbayni ko Fatimata Diallo par ce que ɗum ɗo kam ala haydara ko mbaɗmi hen commentaire par ce que ɗaƴami tan ko bandiraɓe yeeɓoɓe ɓe mbaɗa hen commentaire uji mumen konngol ma mbayni ko garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo eyi Sali a salminama mi wiye kadi ko yettere Allah no feewi nde garɗa e leydi Mauritanie an e wondiɓe ma e général Pakko Leñol hono yimiyanke men pulaar mawɗo ko yettude kadi hono directeur télé o Abou Samba Diop e ñaganadema Allah moƴƴere kanko e wondiɓe maɓɓe guila afa télé o tan ha fayi kodda en jetti Allah en jettiɓe kadi annene mi wiye tan yo Allah jundu balɗe mon moƴƴude battane mon ɓe mbawa toon yillade e leyɗele Afrique e wallodirde mumen haala metti momi ɗum ɗo kadi ko weltare mawde mi salmini kadi kono groupe activiste ko nande Demba Sall en Demba Kayne Abou Dieng en Samba Abdoul en kamɓe foof ɓe ñaganaɓe Allah moƴƴere ɓe mbiyama kadi yoɓe tinno mi salminima Sali a jarama Allah jarama a jarama Seydi Diallo en calmini en juurima dennagal jahargueɓe men ɗo bandiraɗo gorko Tafasi artiste meɗen kadi sehil meɗen mbaɗɗo sababu tigui gummagol meɗen jeeyaɗo e sabbuji gummagol meɗen guila Sénégal ha ɗo salminama ko jahargueɓe he tigui o jeeya e dendagal bandiraɓe murtannaɓe ɓe ganduɗa guila garɗen ha ɗo en jii tedduɗo mumen ummade mumen faade meɗen e yama won yiɗɓe yiide en tawni keɓani yiide en e ɓe ganduɗa en kiɓɓini yiide ɗumen ɓen foof en beltanima ɗumen en jarnima ɗumen ko heddi ko woni ko wiire hankkadi ko heddi koye séjour meɗen ɗo e Mauritanie heewani yiyaɓeɓe ko yettere Allah ɓe jiyaka ɓen saaha haɗani e gotol so lawol gongol ari men jiiɗ men ko ɓuuri yajde ko weltanade tan fulɓe Mauritanie fof nde tawno kon tedduɓe teddunoɓe nde tawno mo teddani teddinta weltanade noon woni no mbi kemi wiini banam gorko sehilam kadi mo ganduɗa kadi ko jaadiɗam on woni Ali Samba Ndene Fall gummudimi guila Sénégal ha ɗo kanko jogui hen kabirɗe en calmini ɗon dendagal technicien uji Piindi e dendagal kadi yeeɓiyankoɓe Piindi wonɓe leydi ndi hay wonɓe caggal leydi ndi surtout wonɓe diaspora ɓe eɗen gandi tigui ɓe jiyani ɓe nanani sona Piindi ko Piindi tan yewtaɓe en calmimaɓe jurmaɓe en ñaganmaɓe Allah moƴƴere kadi eɗen ñaago bandiraɓe yafuya tawno kalde ñande yimɓe jooɗi kaali ma won belaɗo kono kadi ma won jooɗiɗo taw wela ko haalte ko par ce que eɗen gandi yama ene wawi wonde ni taw woni fulɓe ni taw hande beela ko kalta ɗo ko kono noon gonga ko gonga tan kadi enen kadi hay goto en gonanani ɗo gonanɗen noon ko gonga gonanɗen ɗo ko pulagu kala ko ganduɗa ko foti yaltinede nafta bandiraɓe en jooɗo jaltine ɗum kanen kon waɗɓe notre nde tawno ala to jeeyɗen ko yimɓe ken funiɓe ken ajjiɓe koye banggue yoyi banggue jeeyɗen koye ko yimɓe foof ndendi pota e meɗen kono noon ko pulagu ngu gonanɗen ɗo ko télé fulɓe ko miroir fulɓe donc kalɗo fulɓe goni sen jeehi en tawi ɗumen en jii kadi ko dariɓe en mbawa darade darduɗen mumen ɗum noon noon kala ko feewi yewtere nde guila e jonde nde ha e haala ka ko Allah subahanahu wa taala o
kala kadi ko ngatti hen gile jonde nde hay haala ka ko neddo way non kono wonano ko buran dum so woni no sago men en kalta haydara wala en batta haydara ko ganduɗa ken waɗa soka hay neddo gor ko non ɗum kam weɓata hay aduna he wadde noon ko wiide bandiraɓe tan eɗen dokkaɓe kadi rendez-vous kadi e yewtere wonde kadi e jonde wonde kewɗen wiide ni kala saaha jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duuma men Allah jarama on jarama So ko plena ari mon Debbo Africa